Keɗoɗee RFI e ɗemngal Fulfulde, aadiiji nayi ñalaɗiyankooji no waddana on kabaruuji Afrik e kabaruuji winndere e taskaramuuji kaalanɗi fiyakuuji rewɓe, cellal, taariindi, faggudu, needi e coftal ɓalli. Njiite RFI e ɗemngal Fulfulde ñalaande kala e dow RFI e dow application Pure Radio. Oɗon mbaawi yiitude yoga e njuɓɓudiiji amin e dow Facebook e YouTube. Oɗon mbaawi heɗaade min e yamde 7 silmaaji 30, yamde 8 silmaaji 30, yamde 13 e yamde 17 silmaaji 30 GMT. RFI, daaɗe duniyaaru.